Ɓe onon wonɓe suivude Assistance humanitaire d'urgence, assalamu aleykum, min salmini on e teddungal. Min yetti on muraadu moƴƴuru. Haray ko non woni ɗi meɗen inni on assalamu aleykum, meɗen salmini on hoore teddungal. Haray on accanay men hakke ko Assistance humanitaire d'urgence yewti ka meɗen Yasa Gala. Ɗum haray ko e nder Gaya, on tini men arno ka meɗen ɗo. Ɓay haray musiɗɗo meɗen wontirɗo Dakar, wonno ko noddi men, moi personnellement hay innde maɓɓe mi annda, on accanay men hakke. Bien, donc non ko mi hollanta ɗum ɗon, c'est parce que min mi annda ɓe personnellement. Ɓe noddi men, ɓe wi men haray ɓe hatonjini e juulirde ka meɗen Yasa Gala, parce que baabiraaɓe maɓɓe ɓen yaha e kilo 5, kilo 6, si heɓa ko juula juma. Min mi a on heure ɗo meɗen maapi ko fota wona e seeɗa. Min de toute façon jooni mi waɗay on hito. Kono en toute sincérité, haray miɗo weltani ɓe muraadu moƴƴuru, ɓay toon tini ɓe hollila yimɓe hiɗi ka maɓɓe. Ɓay wonaali facile ka téléphone, ɗo mari occupation ji molanaaɗi, kono ɓe aamaali, ɓe noddammi, ɓe acca message vocal, wonde ñammi indi vraiment min ɓeya, hay so on nodda lan téléphone, o leer ɗo, miɗo occupé moƴƴa noon, tawi on sene ɗen darnde jaamiu meɗen on tayre. Haray mi inni jooni si Allah jaɓi, si min gayni tayre, haray mi waɗay ɓe hito, min waawa kadi tindugol, e haray inchallahu, e ko yowondiri kon haray e golleji mo woni e jokkude kon. Bien, haray ko batte ɗum ɗon, ɓe holli mi fayintini ɓe faala e min wallitoro ɓe fii Allah woti annabiijo. Ɓe ndaari men tawi ɓay haray min immini représentant amen on Labi. Min inni jooni o ar o longo o ndaara enen ko goonga nokkure ko ɓe holli kono hatonjini haray e jaamiu. Ari o waɗi émission ɗiɗi, min holli partenaire ɓe ɓen, ɓenni men wondema haray miɗen waawi fuɗɗagol. Wona denje gooto darde juulde nen, ko woowi noon jaamji tati men darni ɗum noon ko sonnaaɓe gooto wonuɓe Belgique woni ko darnani men ɗen ko jaamji. Kono e ngal ɗo, komo beyi waɗu seeɗa. Ko so soodi chargement njaare, soodi chargement koccu, ko noon men darniri han men timmini 185 millions, ko min darni ko nde juuɗe meɗen. Ay, haray ko woni ko naati nder ɗen ko juuɗe. En tini, haray noon ko adii kon, e min weltanto makete ɓen Alaji Badru, min weltano kadi makete ɓen Alaji Ousmane Soare. Min personnellement, ɓen ɗum fof mi yiyay, mi yiyi Alaji Badru kono mi yiyaali makete ɓen Alaji Ousmane Soare. Ay toon tini min arno ñande dudugol nde juulirde, en toute sincérité, e min brise étape ji buy. On tini ko min fayɓe tun ko goonga min darni jaamiiji jeego. Kono à chaque fois si min yehi darnugol wooday ko min yeggiti tawta ko ma min arte hoore muɗum, so ɓe nana min yo min juulti. Haray ɓiɓɓe maɓɓe ɓe ko hannde woni ko mi hiiɓe, kono ɓe waltini ɓe holno min laawol ko min rewa, tawta si min rewi ngol ɗon, min waawata sonjagol, min waawata heɓde satteede. Haray ko kamɓe woni ko tini ka émission ɗo, musidɓe, haray ɓe wallitiri min muraadu moƴƴuru. Min waɗi golle ɗen, ɓe newnani men, min diɗi juulirde nden. Haray liggo fof ɓe seeyi no ɓe teddini muraadu moƴƴuru. Haray alhamdulillahi rabbil alamina. Haray hannde juulirde men Yasa Gala woni ko darna, woni ko lanni. Min plafoni, min ñappi, min crepi, min penturi, min weƴƴiti tapiji ɗi. En toute sincérité, tapiji ɗi ɗum ko soda ko million 20. Ko 20 millions min soodi tapiji men ɗin. Ɗin fof ko partenaire ɓe waltiri seeɗa seeɗa, han min timmini ɗi min soodi. Ko watti e nder juulirde nden kadi, haray meɗen miiji okkugol jaami on ndiyam. Parce que wonaa ɗo tun fuɗɗi. Ɗum kala ko min rewri, si min ari min darni suudu Allah, min takkay ɗon juulirde. Wonaa noon laamu ngu woni okkorde min mbuuɗi. Woni min okkude ɗi mbuuɗi, haray ko julɓe Allah ɓen. Woɓɓe no Lagine, woɓɓe alaa ɗo. Ɓe waɗa ko seeɗa, woɓɓe waɗa 500 000, woɓɓe waɗa 1 million, woɓɓe waɗa million 10, woɓɓe waɗa million 20. Haray julɓe Allah ɓen no wattini muraadu maɓɓe. Kono e ngal ɗo ka meɗen Yasa Gala, min jonniti juulirde nden, min waɗaali ndiyam. Naane min holluno Alajji e min hilli hondema, ko laawol woni alaa. Haray e ngal ɗo newnanay men mbuuɗi ko min heɓi kon fii nde ɗo julde fii ndiyan ɗan, min yaa min waɗira e juulirde goo ndiyan. Haray baraaji men ko gooti. Ñande Yasa Gala waɗi laawol wo ɓe heɓi ndiyan. Si ɓe noddii lan jemma, si mi nootaaki ɓe nodday wonno ɗo ɗon haa jaami on darna. Si Allah muuyii min nodday partenaire ɓe, mi waɗa ɓe hito, min holla laawol heɓike, haray ɓe okkor min mbuuɗi, min ara min waɗa min ndiyan. Haray so yii min tini yo onon ɗo fow, wonaa yawre mon, on yaafanto min. Min foti woni min ari min darni juulirde nden, oɗon woni partenaire ɓe amen ɓe wondema kadi mawɓe weltike. Min ƴetta saabiije ɗen, ɓay ko ɓe holli si min darni, ko min takku needi, min ɗofto, min jooma duwa, min ƴetta saabiije ɗen, min jonnita kañum halfinaaɓe diina kan, ko kamɓe wata newnude yo juulirde nden juulirde juma, maa ko min jini. Minen si min darni jaamiu, ko ma min fatto laabi. Haray so tawi woni mi ari e waɗde haala ko waalanaaki on, on yaafanto min. Mi tini ko ɓe geɗal ɓe mawɓe, min fay ko tawata, ɓiɓɓe ɗin wona woni ɗo ko ma min falji. Haray Allah jeeyi ɗon men, min jonna e saabiije, jottuɗo ɗon. Joni haray, Haray bismillahi rahmani rahim. No ɓe holliri ɗo ni, haray ko noon tigi haani wonirde. Ɓe ngeli wondema muraad ɗin haray welaafi. E weltanike ɓe, en jarniiɓe. Allah waɗi ɓe darnii nde juulirde ɗo hannde ko fii uddutugol ngol. Ɓe hewtini en ɗo saabiije ɗen fii golle ɗen. Naanen adoyɗen naatude ga bayra hay ɗon en ɗo yeesooɓe ɓen ka diina saabiije ɗen. Awa hino ɗo yeesooɓe ɓen ka laamu ɗo. Awa kamɓe kadi en hewtinayɓe saabiije ɗen ɗo. Awa on tuma kamɓe kadi ɓe hewtinanay yeesooɓe ɓen ka diina, ka sous-préfecture Gaya ɗo. Haray ko teddungal mum. Hino ɗo, ɗum ɗo ko sous-préfet, eɗen hewtinde ɓe ɗo saabiije ɗen. Voilà. Baaba, hino ɗo kadi gorooje ɗen. Naam. Ɓee ɗo kadi haray ko partenaire ɓe amen wonɓe leyɗe Porto. Naam. Woɓɓe no toon ɓe haray ɓe heɓaali ɓiɓɓe. Naam. Woɓɓe no toon hara doole maɓɓe ɗen no satti. Naam. Woɓɓe no toon haray ɓe hakkillini en tout cas piiji buy. Ko kamɓe woni ko waɗi oo ɗo goro, haray gorooje ɗen no lanna toon en halfinde ɗo. Naam. Haray kañum no. Awa, gasi ɓe hewtini ga kamɓe goro ko waɗirte duwaw e baŋŋe faalaaɓe mo ɓey ko faala e moƴƴereeji kon fof yo Allah newi. Awa, eɓe hewtini ga piiji buy ko wallitorte, iwde e jikkiraaji e ko wallitorte buy, haray ko teddungal jamaa julɓe ɓen. E sajaadaaji. Haray fof e muɗum en hewtinay. Miɗen addi kadi defte. Ɓe addi kadi defte. Ɗum woni defte ko waɗi ka jaami ko juulira. Ɓe holli kadi iɓe hewtini kadi defte ko waɗetee ka nder jaami'u nder ga, ka juulirde ko waatee janngireede ga. E catale. Haray fof e muɗum no takko ɗo. Fof yo adde ɗo. Waɗe remise on nde wota. Ko ɓe hewtini kon fof no ɗo. Ɓe jaaraama. Ɗo defte ɗe watta ka leydi. Voilà. Voilà. Gasi. Jooni on accay hakke, min jonni ɗo sous-préfet saabiije ɗen, ko kamɓe hewtuɓe ɓen ga, ko ɓe hewtinani en ɗo kon. Jooni ɗen hewtinde président délégation spécial on ga, Gaya ɗo, yeesogal. Awa, ɓe hewtina yeeso ɓen ɗo, ligo on ɗo. Haray ko bisimilla maɓɓe. Monsieur le Président, au nom de l'ONG, la Ligue préfectorale me charge de vous remettre les clés de la mosquée de Niassagala. Mosquée conçue par l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence basée à Mamou. Basée à Mamou, qui ont bien voulu construire cette mosquée pour votre communauté de Niassagala. Au nom de l'autorité préfectorale, au nom de l'autorité communale et sous-préfectorale, je me mets au devoir de vous remettre ces clés-là à la destination de la Ligue sous-préfectorale de Gaya. Merci beaucoup. Haray, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Haray, en weltanike ONG Assistance Humanitaire, ko ɓe d'urgence, ko ɓe faabiti en kon fii nde juulirde men Ñasagal. Haray yo Allah okku baraaji ɗi. Jooni haray en jonnitay saabiije ɗen ligue sous-préfectorale on, ɓe watta e sookeeje jamaa Ñasagala on fii nde juulirde. Si ligue on jonni, si ɓe jonni ligue on, ko kamɓe jonnata district Hoolo on, parce que ka kon Ñasagala ko e nder Hoolo. Donc hara ɓe watta ɗum ɗon e sookeeje bureau district Hoolo on, ɓe watta ɗum ɗon e sookeeje imamɓe ɓen Ñasagala. Haray e weltanike on vraiment. Woni golle. Yo Allah hokku baraaji ɗi. Awa, jaay ko teddungal mum. Naam. Jaaraama. Gorki Allah. Moƴƴereeji ko woni ɗin. Allah. Amin. Waɗan en ɗiriire. Amin. Waɗan en ɗiriire. Amin. Wota waɗan en hansani. Amin. Gorki Allah, yo Allah ɓeydan en jokkere. Amin. Gorki Allah, Allah ɓeydan en jokkere. Amin. Kono yeesooɓe ga yeeso, yeeso, yo Allah ɓoynin. Amin. Rikkorɓe ɓaawo kadi, yo Allah ɓoynin. Amin. Yo Allah hokku en rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati. Attention, attention. Doy, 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 doy. Rabbana D'accord. On taw mi on lampa ɗon tini mi wanno ɗum koye mi fele. Haray sago ɓe meɗen tawi mboɗo jiɗi. Ella ala. Jooni ɗen jokkoniri e maɓɓe, eɓe filmude. Eɓe Hiɓe filmu. Habbe de ɗum ɗo ko kamɓe tigi ɓe seenike ga ɓe waɗane golle ɗo. Yo jama on habbe. Naatire ɗon sotto. Accu moodi, accu raɗa gollal ɗo, fiyam. Tu es qui? Un citoyen. Haray noon on tini, s'il vous plaît, udditee ɗo, udditee da tappi no heddii ɗo. Haray kadi on tini e ngal ɗo ko ɓe yii ko Ñasagala ɗo, ko huunde tawata yaaka ko wonaa aybe. Yaaka ko yeeɗon fof, ɓe dankike men, ɓe moƴƴinani men ko yeeɗon fof, ko Ñasagala, Ñasagala kadi. Waɗi golle. Parce que sabu ɗum ɗo no waawi suusinde. Si ɓe gayni école amen ɗum kureji, ɓe ngadda toon école. Ɓe ngadda moɗon, ɓe ngadda, parce que ɗum pat ɓe soñji kadi ɓe meɗen ga. Ɓe alaa école few. Si Allah newnanii men, min awe ko woɗɗa. Min école. Min fota on noon, si min gayni ko min fuɗɗi ko, hara ɓe ngadda ko. Sabu na, maçon ɓe darno nde juulirde ɗo, e suka waɗɗo ɗe baafe ɗo fof, ɓe fof ɓe dow. Ko way ɓe anndi ko ɓe arno ga, ko kadi maçon. Ko sukani gal. Kanko woni ɗo maître ɗum, kanko maître maçon ɗon ni, kanko. Ko ɗo waɗi baafe ɗe. Ɓe ni ɓe ara ɓe tawde e fii inauguration o, haray ɗum ɗo fof no holli men, haray ɓe jaɓɓa. Haray noon ko wowi ka men, si tawi woni men addi piiji ɗi lutti, wona tapiji ko men addi kon, luttuno pake tati. Ko wowi si men ari, men tattora. Waɗa kono men nattora, ko ɓay haray men darno ɗo no gasiri ɗo ni, men yaha ɗo ɗo ɓe darno. Ɓay teddungal ngal men hingal ka meɗen no jowi. Si tawi woni ɗum ko baɓe sérieux ɓe, ɓay ɗon anndi tigi tigi woni ɗon jippiti. So no woodi haray jaami hatton ɗi ko ɗiɗi, ɓe waɗa. Si tawi kadi woni Yalta nde? Yalta. Tawi ɗo woni haray on faalaaka ɗo ga, ko woodi ka amen ko men natto. Men nattori. Men natto. Woodi ka amen ko men natto. Ɗikke. Men yaa, men fuɗɗo ko juulirde ko. Ngal ɗo, haray ko haray si tawi woni jaami woni woodi, alaa tapi foy, woni tigi mi waawa e rewde ɗon, min longo, si tawi woni tapi alaa. Ɓe jaaraama, meɗen mari juulirde nde alaa ndiyam, alaa tapi. Ɓe yahay ɓe ndaara ɓe yiya, meɗen tori ballal. Hay so wonaa noon ɗiɗo, hay so wonaa ɗiɗo. Ko fewndo ka ɗaɓɓetee ɗon ɗaɓɓetee. Haray meɗen kadi meɗen golli ɗum. Meɗen mari juulirde nde alaa tapi, alaa ndiyam. Mi wiya noon ko ɗiɗo. Kono men torike ballal. Jooni ko waɗata, eɗen nanondiri e ɓeeɗo ko ɓe holli kon. Kono wayra ko hedde gaa ɓe seenori. Woɓɓe hari sowndike lam ɓaawo gaa juulirde no takko ɗo. Ɓe wiyete ɗon ɗo ɓe alaa tapi. Awa si tawi holliraama on sifa noon, haray en ɓeyday ɗum wattande en wallindiren hara mo bee fallaali goɗɗo hara kadi en heñaaki ka maako. Wayra ko seeniiɓe fii en nanondir, yo en wallindir. Wattane yile muɗum. Jooni meɗen ɓe nani ko holluɗon. Hein? Haray ɓayra Allah waɗi on seeni ka woni e onon. Min weltori moƴƴa. Haray minen ko min waawi waɗande ko duwaaw de fii. Min waɗay kadi duwaaji herɗi. Ko seenoɗen ɗo hundi si tawi no woodi ka meɗen anndi nokkeeli buy yeeso ɗo ka diina haray no anndi nokkeeli buy no. Kono jooni ɗo eɗen rondaade ɗo tapiiji ɗimen ɗe jooni ɗe ɗo laɓen moɓe ko on tuma si Allah jaɓi, si Allah min ɓoyi, ɓayra Allah ko miɗɗino yeeso e muɗum, yo Allah ɓoyno min noon. Awa on tuma ɗo en ɓeyday tu wattande ɗi accinde nder ɗo taw ko menen en heɓay feere. Fof ko menen tati ɗiɗi. E min watti e sokeji. Min tugo woy min naɓora. Ɓay si min naɓori, ko juulirde ko suuda hikka tati ɗiɗi ka min tawi. Ɗino min manka magasin na tere ko. Min halfini woɓɓe. Jooni ɗiɗo. Rondiri ni kamɓe seni hejjindingol ga ko onon ɓuri men anndude ga. Onon ɓuri men annde ga no woni. Wayray on anndi ko onon misiddaaji ɗin waarori. Ɓe seenike Allah waɗi ɓe ari ɓe, si ɓe waawno ƴettude ɗum ɓe ƴawna ka oto wayra kamɓe ɗum. Ɓe holli tigi tigi on ɗum ɗo si tawi woni no woni hakkunde yimɓe ga, ɓe waddi ɓe ɗum e sokeji maɓɓe. Jooni onon wonɓe ga ɓe, ndaaren hejjindingol bisimilla ga. A waawa ɗon tawde ɗiɗo no waawi wonde o. Si tawi on waawa hejjindinga, mi rokku, mi naɓora ɓe ka saare. Min hejjindini. Min hejjindini.